kanko babiraɗo allah alama naɓuɗe kalɗen ɗo ko wakilu kanko woni denɗo kanko woni ceediɗo mbi joni ko allah kanko babiraɗo wi allah ne hakkude moɗon kaltan ko allah tawa en gadodiri onon nawa miñirague no boniyami kono artoyaɓe so nana taw ko onon fof jaggida toon e makko ɗum ko mala ko baɗɗo onon garton onon kalami ko famata la en ko nan woodi ko wonno wattata ko qaala wi ya baniya ndeysan hante aɓen kebla aɓen jaaha koɓe yimɓe yoɗɗe noon andi julɓe yimɓe annabaɓe kadi ko julɓe aɓe ceniɓe sertata gorde o wi ya baniya ehimon ɓiɓɓe am so jeehi misra la tadkhulu oto natire e misra min babin wahidin damal gotal sabi hulde guite so jeehi wadkhulu natire min abwa min dambuɗe mutafarriqin certuɗe ñande to taw tambaga ɓe gummi soɓe gari tan ha hedde tournal tema ɓe yo dewto natira nasrullah natira sikaw ɓe jaw yo jaaha rumde ɓe yo jaaha caggal far nata wuuro onon fof so gardi lawol gotel guite mbarat mon te hono mon ala e nder wuuro ala e leydi e yodde e wadde fayida timmuɗe e guite noon caroɗe natira ka ɓe natira ka ɗum ɓuuri moƴƴude ngo kanko ƴewtan kanko babiraɗo jaaha te ko annabi de kañum windani so babano jurum ɓiɓɓe fami caggal toon kadi o micco kadi ko waɗi ɗon ko mataw elle mataw Allah wona den o ruttidi joni mo ruttito kadi ko haalta goɗɗo fami o wi wama ughni non min nafata mi duncata ankum gamon min Allah e yefta Allah min sheyni hay hunde ruttide wi gonga ko mbimi ni ko ɗum ɗo nafata on hay goto so Allah hoddiri wonko jogori yande mon yanata mon de yanata ma gese on nawti hunde to Allah ɗum ɗo joni ko fiɗɗude kanko wona renata ando haali fodde makko tan kanko caggal to nawtiri to Allah Allah woni deno wama ughni min naftata mi duncata ankum gamon on ɓiɓɓam sababu ɗo ko mbimi e mbaɗɗo ko nafata on de so Allah renano mo nafata mi sheyni hay hunde inil hukmu wonani ñawore illa sona lillahi wahdahu ko sara ñawore nde koye juuɗe Allah woni so Allah jalama dendude mon leptawo mon Allah so Allah jalama jaggude on bawɗo heɓɓitade Allah ali koye Allah tawakkaltu bakkilimi min bamono wakkiliɓe juuɗe Allah haɗi ɗacci mi boyli alhaali juuɗe Allah ko alayhi e Allah yo tawakkal almutawakkil wakkil toon neɗɗo fof yo wakkilo e Allah joni noon ɓe jeehi hande ɓe mbaydira baba ɓe jeehi fati misra walamma dakhalu min haythu amarahum ɓe nden ɓe naatiri nokku ɗo yamiri ɗo ɓe haɓe ɓatti wuuro ngo ɓe naatiri ga ɓe naatiri ɓe fay galle lamɓe ngala ɓe jetti famide ma kañilatake noon yughni ena nafa anhum gammaɓe min allahi Allah ñawade Allah min sheyni hunde Allah haali ɗum jaati Allah wi ko mbeɗɗo ko so Allah hoddirino yo guite jagguɓen ɗum ɗa takkil jagguɓe illa sona ko ɗum ɗo kay haaje tan ko haaju tan fi nafsi yaquɓe gonɗo ɗe fittani yaquɓe gadda ha o timmini ɗum kanko yinno tan ko dunjeɓe e dandudeɓe e guite daroɓe hade guite jagguɗe ɗum wonno haaju makko o okkiti sohla makko o haali ko société kono noon ɗum nafataɓe so Allah felti jagguɗe o dawal makko fami wa inni hono kanko annabi yaqub la zu ilmin ko jam gandal lima Allah na sa sabi ko min gandini Allah subimi woni annabi Allah setti kadi ko gandal gal Allah andini walakin ko won tan non aksara nas ko heewa yimɓe ɓe ɗum heefere la ya'lamuna ganda ɗum ilhamullahi bi asfiya ɓen ganda Allah longina jeeya muɗum waɗa men anduɓe ganda ɗum kanko noon jeeya ɓe min labi ɓe gandi ɗum koye Allah walamma dakhalu gel neɓɓe naati ala yusuf annabi yusuf ɓe ngari hante to biro makko to kanko annabi yusuf lamɗo awa o jippini ilayhi fewde makko akhahu musidɗo makko ɗeso nde ɓe jettimi koɓe hante komi sappo e goo o fecci ɓe ƴeew kanko way fana ɓeɗo ɗiɗo e ndendi suudu ɓe ɗiɗo ndendi suudu e di miñi ko goto teeli hoy on ara suudu makko moyino daña teldude mum famide on teeli ande mawno wiide on tata ɓe gonde suudu ono ɗiɗɗi ɗo waɗi o teeli sappo e goto teɗaɗa sa on ɗon telɗu ɗo yo wala gam kamɓe jiiɗi mum inchallah قال المفسرون في رواية دفتر النبي لما دخلوا عليه قالوا يا أيها الملك إلا من غيرك بسكوا يقولون به ما لم هذا أخونا الذي أمرتنا أن نأتيك به وقد جئناك به لام ما لم on miñiraguel amen guel nani mo mbinɗa yomen gaddane o min gaddanima fa qalu ahsantum on moƴƴini wa asabtum on pewndi so tajiduna dhalika indi mon taw jobdi majjum e nafar majjum ɗam ɗo sallaji
ثم أنزل من فجيبني وأكرم نزله وتدين جبر قلبه ثم أضاف من فهتب وأجلس كل اثنين على مائدة ويدل فوف جني لها الجود نف أدى برتا ولا كنا دينو دينو ينقول نف قد ننتو دينو ينقول فامي دي لها قد باتنا لها بات نعم هبط هاكو سناتو أنا هبط بانكو فبقي بنيامين هدي وحيدا نتيل كلمة تنقر ديسان فبقى بنيامين وي يلالوي وقالوا لو كان أخي يوسف حيا لأجلسني معه ديسان هني فدام يوسف نورنا من الإيران دندن ومن دندن لا كنا يقفون دندن من تنقر ديسان وين يوسف بن بيرن هجر كلمة يوسف بن هجر فقال لهم يوسف لقد بقي هذا أحد والمسلم من أولاد دين الله موجود يقول قالوا كان له أخ فهلك وجدنا مسلم مكو بجيدي مول ماي تكون هذا قال لهم مبين فأنا أجلسه معي بعدين قلت كاكو يا رجال قد ما قال كان ورا جامع ثم ينو فأخذه فأجلسه مع علي أجلسه معي على المائدة وأدمنا وجئنا مسلمة كدو ينام وجعل يواكل وإكس أم ينام دايما فلما دخل الليل قلنا جمالي أمر لهم كذب بمثل ذلك من الفراش كذا وإن مرت تجد إلى فوق الليل إلى نداء سود كذا أولا تيلي كذا لا موالد فهمت جونن وقال كل اثنين ينامان على فراش واحد إلى فوق الليل لا سوار فبقي قال بنيام قال هدي كم تنقر قال يوسف هذا ينام عندي ويعرف أعمل كه يعرف عندي على فراش ندق دمي على بعض فقام بنيام أمي مع يوسف على فراش ندق دمه فجعل يوسف يضمه إليه نسان جاكا مر بقى بچم نورنا ماكو هندو يمم هندو بام ويسمو ريح أبي أما جاكو هندو بام ماكو أنا بقى كيم حامل كون مين لا سبب سؤورني من ده هندو باب لا أرسمه حتى أصبح في نسبة جنب في نسبة فلما أصبح قلنا في نسبة قال له وين إني أرى هذا الرجل وحيدا ليس معه ثاني أي كوي مي أو دعوركو كان كوكو كورت على بون كان كورتان غتشي من وان دايمكو فاهمي وحيدا ليس معه ثاني فأنا أضمه إليه ويكون معي في منزلي كان غتشي هنا وان جيبو نمغا ثم إنه أنزل ما جيبني وأجرى لهم الطعام دغني بنيام بمك جونن فقالوا وي راو بالوي ما رأينا مثل هذا من ملايين هم ورجع على كم يوم دنا من ملايين فلما خلا به قال لنا وياود بنيام كما هدي بتيلدي كان النبي يوسف قال له يوسف يمو مسموك عنه الإندما ويمين لا نبيرنا قال يمين بنيام بيته قالوا فهل لك من ولد بلا جوجي بيدو قال 10 بنين جوجي بيدو صح قال فهل لك من أخ لأم أجوجي منين ولا مسجد ما مجد أيما قر قال كان لي أخ فهلك بجوجنا مسجد ماي بيته يوسف ماي بوي قال يوسف أحب أن أكون أخاك أريد من لم تلم ما عند المسلم ما ولا مسلم ما مجد باب أريد بدل من أخيك الهالك لم تلم ما مسلم ما مجد نينا ما أريد لم تلم قال بنيام الوي ومن يجد أخا مثلك أيها الملك عن هذا النور ندوا دجل تشوف سم دجل هاتم دجل لبنا تشوف من واحد بدنا نبغى على وانا لم تلم ما ونمجد ولكن كون كي كنت نون لم يلدك يعقوب ولا راحيل لو يوسف ولا كان وكنت نون هاي سايدي وند ماونم باوتا بعد يعقوب جيبناني من كو يعقوب جيبني لو يوسف نكو نتنا يوسف جيبني يعقوب جيبني لو بيتا غيرم او كان كون ورغي جوكو سالما وي عندك مجر ولا نعم فاهمان ولم يلد يعقوب ولا يمر من راحيل يعقوب راحيل جبناني فبكى يوسف عليه يوسف وي عليه السلام وقام إليه وعانقه أمنا ودانو درعون ودانو درعون وي إني أنا أخوك منكم مسلمة فاهمني وقال كعب لما قال له يوسف إني أنا أخوك قال بنيامين أنا لا أفارقك قال يوسف قد علمت اغتمام والدي بي إذا ويجونن وسوتي بوليكم منن وني يوسف جاتي ويتا ماي كان كام سالو بنيامين من كم يهدي من هوتا وكذا ويلا وانا نمت أتي تكما أنغوي كم يجاكما تو عندك لا وجاكما لأن أنا كم باي
ɓe jeehi hande ɓe mbawa ferde ɓe gal ko feere bate kono ganduɗa ko Yusuf kaltal ko haalna ko ba joni mi sartata ma ɗo ko hen ko ɗa certoy la faari Yusuf yimo aɗa andi de kam so tawi artani baban wawi gañade sabi aɗa andi gila jaltumi gal woni gaade baba wonani jaam ko sum tan woyi ha wumi joni ane kadi sa yii artani kadi moƴƴata ba artat koto woda ko pawmema joni so tawi mi jaggima ɗo isdada gammahu sunnu baba ɓeydoto wala yumkinuni haala ɗum ɗon wawata newanade mi keddogol ma ɗo illa so wona an ashharaka mi amrin fadi in sona mi fawma ɗo hunde bonde guyka mawka anti kam ɗum ko wante lisaka jaggete wa famide mo ansibuka ila ma la yuhmadu mi askitinma eko moƴƴani bagalla on bani o wimi wondaka min kam wondaka Yusuf yiɗɗa ko waɗa ko min kam hoota an andi ko batta bagalla bani tofal ma badala kala ko feeñanma ko jiɗɗa wat inni la afari kam sartana abadan Yusuf wi inni o dussu sa'i mam ƴettu mudama ko kange go ɓetiranno min cu ɓe yamiraɓe kamɓe ɓetoɓe nono ɓe jahan dan magasin ɓe ɓeta ha gasa ɓe jalti enen en sooda ɓen tawtata ɓe yamira mudam go jaati mudo lamɗo go ɓe nanɗo nder sawdu e sak buniyami ɓe kaɓɓa ɗum so jeeya on donima dimni won on jalti wuro go abboto ɓe gabbo on gare on gujji kake jahan mudu lamɗo ha tawa ko gare so ngarti min biccida min jagguma yo andi gasi ko non tan guddu sa on den ko wona rewi la amma wiide tan ya jodo ala dum wawata on tawa en mbaɗani feere kesi non mo jaɓi on saha en mbaɗni a faami somo naati aleyka mi sagal to min nodda min mbiya kon wuyɓe on saha min somin mbi ko min gara min biccida min tawɗo min bagage ma min jagguma ɓe sa yiɗi mbaɗa jokki jiyal ɓuɗa Allah wi falamma jahazahum ɓe ngari haɗon de awa o jippini alayhi awa o jippini ilayhi fewdema kanko annabi Yusuf akhahu musidɗo ko Bunyamin gaaro wi inniyena min de min Yusuf omo jeyata ana akhuka min won musidɗo mbiyata ma yi am bon Yusuf on ɗo de ma yaani wala tabta is ota suno bima kanu e ko ɓe laatino ya'malu aɓe golla ɓiɓɓe bamen ɓe aɓe kasidi en déjà mina ma enen jiidima kon kamɓe jiidani men yimɓe woni hasdagal boyde ɓingu baba hay Allah ɓe daɗani goɗɗo wawi dadde ceerno wi mun koye fodde caɗele keɓɗa mawdiragel ma gotel yeehi weddama han jagguɗon ko mayi anni kadi hay an kadi an ko aɗa heɓa caɗele mabɓe nani sa waɗa heɓa caɗele oto sunu hen hay batta ko min jatugol Yusuf fami amarahu Allah yukhbirahum o wi noon oto haalaɓe de oto waɗɗa ma'ahu ala annahu sayahtalu o hawre on noon man fewji feere naɗa heddoroɗo falamma jahazahum gueɗen o hebliɓe ha gasi bi jihazihim e dongle mabɓe ha gasi ja'ala waɗa siqayata muudu ngo ko muudu kanŋe waɗi fi rahali e nder dimgal akhihi musidɗo makko Bunyamin ɓe jalti wuro ngo ɓe jaaha somo refi azzana noddini mo azzinu noddinowo woni noddi tan an noddini ko foti ko noddowo tan azzana noddi mo azzinu noddowo ayyatu hal iru e heewi mon sita e heewi mon seta jiggironkoɓe yanoɓe jiggoyade seta jiggoɗe innakum no onon la saare gono kon wuyɓe ay yimɓe gabbe caggal wuro non e heewi mon joom guelewɗi en he wuyɓe ngare ga on gujji mudu lam ngare on bicide min nodda ɓe darti wi he minen de min paamuɗo hande komin ganda guyi ka abadan min gujjata wi annabi ka gujjata abadan on pawi amen ɗon ndiyam bonɗam an sa noddama a wiyama jogui forot aɗa ndi ala forot aɗa welti sa aritama joni aɗa jogui ɗon forot jeyata ko aɗa signé ɗon saɗa andi ala ko joguiɗa sa aritama kan goppata dossier ji ma fon timmi sa aritama hay ma fulata kamɓe to mabɓe gaddi ɗum tawatake mabɓe wona kon ɗum gujjata joni nan ɗon saha innakum lasariqun on de kon wujjuɓe gaalu ɓe mbi a faami de wa aqbalu alayhim tawi ɓe ɓe kuccite ɓen ɓe mbi ɓe maada tafqidun hoko katti ɗon kamɓe ɓiɓɓe annabi Yaqub ɓe holko katti ɗon gaalu mbi nafqidu min kattima suwa ɓetirgal almaliki lamɗo muude lamɗo gom majjiri min woli man jaa bihi ne woodani kala gadduɗo muuɗo ngo himlu ba'irin kala jiisuɗo muuɗo ngo yaltini mbi an goni min ɓesanma dimgal ngeloba ha timmi min dokkuma ɓeyda ko joguinɗa ko ko kado wa anana min bihi dimgal ngal zaimu ko min defti ko min yalti garande kala jaltinan akam tan muudo ngo mi an goni mi rokkuma dimgal sarsa ngeloɓe ha heɓa gawri nawa mbatta ko joguinɗa gaalɓe keɓɓitimɓe kamɓe ɓiɓɓe annabi Yaqub tallahi min gondiri Allah lagad wallahi alimtum oɗon gandi onon lamɗo o an lamɗo e yimɓe maɓɓe fof onon gandi ma ji'na min garañi ɗo e leydi mon he li nuftira ɓe ɗata min bona leydi ni ma kunna min laatake saari gen ko min wujjoɓe meeɗa andude ko won guyka ni gaaluɓe mbi kanko nodduɗo
e wondi makko mbi fama jazauhu holko woni jubdi gujjo o tawi tawama ko onon gujji hol jubdi holko ɓe mbaɗata on kalnimi in kuntum so on laatima kadibina kon fenɓe konngol mon mbiɗon on ganda nguy ko on gujjata so wiccitama tawama e bagage mon tabitta ko on feni nden hol jobdi mon laa ɗum wi jazauhu jobdi gujjo o ko man wujida on mo ɗum tawa fi rahli dimgal mum mbicide min kala mo tawɗon muudo ngo e nder dimgal mum nawe yo ɓuuɓon eyi ko ɗum lamɗo yinno Yusuf ɗum dal kese kamɓe ñaawi ñaaworande ha kese eyi kala mo tawa e sakum tan on kam nawe ɗum yo ɓuuɓon ɗum Yusuf yinno wona ɓe ñaawi yoɓe gasni i joni ɓe Bunyamin hen teɓa bagage o hen tawata famide jokkuya joni noon galumi jasa o man wujide firani kala mo tawɗon muudo ngo e dimgal mum nawe mo o wodani o fa huwa kanko on ɗon gujjo o jaza'uhu kanko won jobdi ko wujji ko wa kadhalika ni non ɗen ndiɗon jobdi najisi woni komin joɓata alzalimina toñoɓe ni hen Allah haaligol ɗo kongo o bada'a noon o fuɗɗi bi awiyatihim o fuɗɗori likidde bagasuji maɓɓe ɗi qabla wi'a yahi ɗum hande Yusuf en gari hande aɓen bicciɗe ƴew amin gandi ko mbaɗi ko min puɗɗoraki ɗimgal Bunyamin so ngal fuɗɗorama tan kuuɗi sa alafta ere ono bannoto puɗɗiri ko to biccete ga ɓe jaha to biccete ga ɓe cakkitiri hedde famide cakkitiri hedde annabi Bunyamin ka famide e cakkitiri to joni noon qabla wi'a yahi adina ɓe ƴettata dimgal musidɗo makko Bunyamin to ɓe halli Allah yuttahama andu kam ɓaɗiri noon adama ɓe tumede ثم استخرج هارفت ويلتني مودو من وعاء أخيه عند دمغال مسجد مكو بنيامين تون مودو تبا وكذلك هنداني وندي رفير كدنا ونكو من فوجن يوسف من غاندي مودو رفير وتاو جاك مسجد ما كان لا تنك يوسف نون ليأخذ ربا وجغود أخاه مسجد مكو بنيامين فامي في دين الملك نياور لامدو wawata no dañde feere no jogitiri Bunyamin o joni hande ko gujjuɗo dostata leydi ndi ene ñaawi gujjo so wujji ko ɗum woni jabde muɗum gasi hande woni ɓe mbawi hande dañde Yusuf nder feere kadi ko Allah weddiɓe e nder ɓernde Yusuf kañum zonimo alhaali fof o rewi hen ɓe mbawi jagguɗo Bunyamin famille illa an yasha Allah subhanahu wa ta'ala haaji narfa min ɓamta darajat darajuji man sa ɓe min kaaji min ɓamta darajuji to dow ɓe ɗo desɗe o fawqa kulli zi ilmin ena dow kala joom gandal alimun gandu kala ko neɗɗo woni gandu woni goɗɗo dow mum sadaqallahu alazim ana dal non angara jango inchallah الباب الرابع في رجال القرآن ورواياته هذا عندما نجد ورين القرآن زمان النبي صلى الله عليه وسلم دبوري ده ورين القرآن زمان ربا يوجي أن قتادة رضي الله عنه قال سألت أنس بن مالك من جمع القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم قال 4 كلهم من الأنصار أبي بن كعب ومعاذ بن جبل وزيد بن ثابت وأبو زيد وهو الشيخان والترمذي أفلا من قتادة رضي الله عنه قال ويمين قتادة سألت من لم دينهم أنس بن مالك أنس نونكو مدينة ناجو قد خادم النبي صلى الله عليه وسلم نعم في مكة يتي مكة يتي مدينة يمكو يتي مكانكو أنس تتم النبي صلى الله عليه وسلم وني خادم على جسيم بيدو أشياء ni wonde nela dubi sappo e gondi nela yalti aduna ande on wonko ande nela joni non kanko Qatada o ari Anas o mo namdo dum e zaman nela sallallahu alaihi wasallam on kanko sahaba batti hol renno be Qur'an zaman makko ngam namdo joni dalo wi 4 ko nayo denno Qur'an e gurdam nela sallallahu alaihi wasallam nayo kulluhum kambe fof nela asar lan sar yanko Madina nabe wana ferbede o tawabe man jati gedde nayo be fof ko ren Qur'an e zaman makko hol ben Ubay ibn Ka'b o ko henje Mu'adh ibn Jabal henje وزيد بن ثابت وهنجيا وابو زيد نايو ديني قران زمان نلاتا نقول ام فوكاتو مدينه ان انس رضي الله عنه قال مات النبي صلى الله عليه وسلم ولم يجمع القران غير 4 ابو الدرداء ومعاذ بن جبل وزيد بن ثابت وابو زيد كدي حبرام كد انس كدي حديث غدو وي نلا دو يالتي ادuna tay ala den القران فوف سنا يمbe nayo ابو الدرداء aydo wadando Ubay ibn Ka'b luridi shirki
andi ga ko nayo haali ga kadi ko nayo haali kono ga nayo hen goto itti mo dum ci ga ko ga hadith non ande Abu Darda alana ba ubayyu wonno ga Abu Darda daga ubayyu alana wa Mu'adh bin Jabal ari to arika Zaid bin Sabit ari to arika Abu Zaid ari to arika wa nahnu nan warisna minan ne kadi min doni nahnu minan warisna wa min doni Abu Darda huwa famide bi Mubayr ibn Malik aw ibn Amir sabu salam al-Jazari qala ba'dhum dhakara Abu Darda isabu won wi be non Abu Darda hala dama de ko jumre Ubayy ibn Ka'b Ubayy ibn Salul wala Ubayy ibn Salul an Abdullah radiyallahu anhu qala wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ma unzilat suratun min kitabillahi illa a'lamu ayna unzilat ولا أنزلت آية من كتاب الله إلا أعلم فيما أنزلت ولو أعلم أحدا أعلم مني بكتاب الله تبلغنيه الإبل لا راكبت إليه عبد الله بن مسعود كان لي عبد الله بن حاتم دفترنا هالي ابن مسعود فان عبد الله بن مسعود بي مي وندري اون الله ngam da wasa sana kanko hay si moro bo wata jippaake deftal Allah ne sana med andi holto le jippi kala si moro jippin sana mami man jippi ko teman wala jippi ko da Dakar wala jippi ko ma dala ay woto ay aya goto jippaaki sana taw med andi holko jippini mo holko sabbe o jippi sinno mi anduno kadi wallahi simi anduno won gonɗo ɗo e nder sahabaɓe walla e nder leydi he walla e leyɗele daɗɗo mi gandal e majjum tawa toon to woni to ngeloba nawa toon neɗɗo man mbaɗɗo ngeloba mi yahat makko ƴetta gandal ngam neɗɗo ko neɗɗo ganɗo mawɗo himmene fewi somi andi neɗɗo daɗɗo men alqur'ana ene woodi tawa to woni to ngeloba no wawi toon yaade ma heɓɓa ngeloba mi tawemko famide mi jangga ko daɗimi وعنه قال والله لقد أخذت من في رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعا وسبعين سورة والله لقد علم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أني من أعلمهم بكتاب الله وما أنا بخيرهم قال شقيق وما سمعنا مخالفا له في ذلك رواه البخاري هنا وسبق لمسلم في الفضائل أبراهيم كان عبد الله كدوي والله مودري الله لقد والله أخذت مجاجي من في رسول الله أمر تقول كنا رسول بدعا وسبعين شبان دجيج شموع جباut شبان دجيج باut شموع كان كن دمغال نلا جانغين تام كونيم والله مودري الله لقد والله علم عندي أصحاب النبي صحابة النبي بين غندي من عبد الله بن مسعود من عالم بكتاب جيام كوي دات غندال القرآن غندي دum دات so limta ko hen tawaden wasaki de ko yettude Allah ko Allah wadni madi o onon ferbe sahaba fo na gandi burbe dadde alquran e man ko be jeya on gandi wa ma ana bi khairin min biyanno min buri monde mi biyani min buri on kono dadde mon to andude alquran Allah jeyami ko hore dala shaqi bi shaqi wi wa ma samina mukhalifan lahu fi dhalik nden o wi ni goldo kongol kanko shaqi ko setoro ala kanko o wi hay goto mi yani baddini fidede ala hay goto so on no wini ko non woni o gando mon na amale bawdo gura am tigri o wiyan kanko dadi fof kono andube kam son limte ko be limte dadde ko limte nazala alquran ala sab'ati ahrufin o wi alquran jippima e karfeje jidi alquran jippi ko karfeje jidi won ko be jofata qira'atu sab'i qira'atu sab'i ko may qira'atu jangina cirtu ko hen jippi عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أقرأني جبريل على حرف فراجعته فلم أزل أستزيده ويزيدني حتى انتهى إلى 7 أحرف رواه الشيخان ابن عبد الله بن عباس إن النبي صلى الله عليه وسلم جبريل جانغيني كم حرف رتوي مكو كدو جانغينام رتوي مكو كدو جانغينام هاون جانغينا جيدي حرف رواتر دوم نان ولان جبنا كو حرف جيدي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت هشام بن حكيم يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأه وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها فكدت أن أعجل عليه ثم أمهلته حتى انصرف ثم لببته بردائه فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها فقال أرسله اقرأ يا هشام اقرأ القراءة التي سمعتها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا أنزل ثم قال لي اقرأ فقرأت فقال هكذا أنزل إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فقرأوا ما تيسر منه رواه الأربعة سيدنا عمر بن الخطاب وي يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم ونني بيت هشام بن حكيم جانغ سورة الفرقان en jangini kanko mbo jangani kanko Umar ibn Khattab non Hisham ibn Hakim ne janga suratul Furqan jangin kanko o jangani seeda hadi mo yanode on
fadi on ha gayni jangude ha yalti tan o poñi tan o gurni o nawi to nela sasala das o nawi ɗum to nela sasala o to nela oɗo men nela mo janga jangini min mana ɗum jangiɗa na ɗum jangiɗa no sirta kanko makko way kono o won ko bondil ɓuran o ɗaccumi Omar ɗaccumi o ɗacci ɗum o wi Hisam jango sami auzu billahi firti ha gasi Hisam jangino ha gasi te Omar andi mo nani o jangini o wi ko ni jippori Omar la ɗum jippori o wi Omar ane jango Omar ne jangino jangiri ni ha gasi o wi ko ni jippori andi kadi ko ni jippori nde ɓuura ano jippe koye karfe jiiɗi yaña ha yaaji ni kese ni woni o ɗaccimi fami won jangina certata ko ɓe mbiyani ko fof ɓuurano fof no selli جوكنا قريبا وي عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده أداة بني غفار أداة بني غفار فأتاه جبريل عليه السلام فقال إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على حرف فقال أسأل الله معافاته ومغفرته وإن أمتي لا تطيق ذلك ثم أتاه الثانية فقال إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على حرفين قال أسأل الله معافاته ومغفرته وإن أمتي لا تطيق ذلك ثم جاءه الثالثة فقال إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على 3 أحرف قال أسأل الله معافاته ومغفرته وإن أمتي لا تطيق ذلك ثم جاءه الرابعة قال إن الله يأمرك أن تقرأ أمتك القرآن على 7 أحرف فأيما حرف قرأوا عليه فقال أصابوا رواه مسلم وأبو داود والترمذي ولفظ يا جبريل إني بعثت إلى أمة أميين منهم العجوز والشيخ الكبير والغلام والجارية والرجل الذي لم يقرأ كتابا قط يا محمد إن القرآن أنزل على 7 أحرف أبرامك أبي بن كعب أبي أن بمدن ولا تنام عند أداة بني غفار أداة حساد غدير كبير نرى نيانو يبين لنجل بنقل بني حساد بني غفار من وانتو جبريل جيبي تايمر جبريل الملائكة تايمر عليه السلام جبريل يوم إيه ما نلا على نيامر ما يا جنجل لنجل مانغو قرآن أو حرف الوتر فاسون قرطن ساتاري مثلا أقول أما جيت وي بنياجي الله كيسنو قلمو يافو يمم لنجل ما حتى جنجو حرف الوتر جبريل يرتي في أرسل أو ديمول وي نلا الله ويما جنجل لنجل مانغول قرآن أو حرف جديد وي كان بنياجي الله كدي kisnugol makko kadi e yaafuya makko leñol am hattanta ɗum o yehi artilawol tatabol kadi o ñaagui o wima kadi Allah yamirima a janggi leñol magol qur'ana kadi e toɓɓe tati jaafo Idriss Ba assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Idriss alhamdulillah ɗeno korka ka alhamdulillah barakallah ba ndeysan nde kam ga no samori tan de samori seeɗa jomi heeɓi ndiyam de yara Baba Intina Isaga oɗo no wiyete Isaga de rutim ko joni dentan min gon koye tafsir jama men ɗo julɓe kabri ɗum joni ɓe mbi ɓe nani min kam ɗo namdi e huɗo ma joni namdi ɗum wallahi ndeysaan o yeehi ndeysaan ko yalla yurmo yaako hande ko kanko ko kamon bammabi mbadne sam non Isaga Ibrahima resino yalla mabɓe ayyo ndeysaan yalla yurmo yaafo yalla haɗum aljanna goɗɗo wattu foftorde makko sikki Allah mo jogonan jorto moƴƴo lewru korka dammuɗo aljanna fof no guddita dammuɗo jangi no gudda seyɗani no haɓɓani ɗum bencita sikki Allah mo jogonan jorto moƴƴo inchallah taala wallahi ndeysaan parce que dental fof duwonoma e kam fof ɓe duwonoma ndeysaan jarama on ɗowɗuma jarama ido ceerno Ido Sidi ko esun anani de o wi joni noon are makko lawol tataɓol gal o wi jomen yamirma ya janguil leñol ma ngol qur'ana e toɓɓe e karfeje tati wi kadi mbeɗa ñaagui Allah kadi kisnugol makko e yaafuya makko leñolam hattanta ɗum arta makko lawol nayiɓol kadi o wi noon joni noon artoye lawol gongol o wi joni noon jooma yamirima ya janguinɓe e dow karfeje jeeɗiɗi kala harfere hen nde ɓe janggi ɓe pewndi ɓe cellini e haɓri ɗo kisa ɗo qur'ana haaɗi rawahu Muslim Abu Dawud wa Tirmidhi
lafzu kongol tirmidhi ko jibril kongol nela sallallahu alaihi wasallam jibril ay min koy nelami koy leñol ummiyin human binne meda jangude ganda defte ganda hay batte arabe masalan human binne be ganda jangde koy mabbe nelami ene ay mabbe non nayejo debbo nayejo gorko cukalel gorel cukalel debel gorko mo ganda jangan hay meda jangude lawol goto o yin e ma muhammad qur'ana jippina koy karfeje jiidi kala ngo jangude no selli en dayna dan وأنه قال كنت في المسجد فدخل رجل يصلي فقرأ قراءة أنكرتها عليه ثم دخل آخر فقرأ قراءة سوى قراءة صاحبه فلما قضى الصلاة دخلنا جميعا على النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا إن هذا قرأ قراءة أنكرتها عليه ودخل هذا فقرأ سوى قراءته صاحبه فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأ فحسن النبي صلى الله عليه وسلم شأنهما فسجد في نفسه من التكذيب ولا إذ كنت في الجاهلية ولما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قد غشيني ضرب في صدري ففضت عرقا وكأنما أنظر إلى الله عز وجل فرقا فقال لي يا أبي أرسل إلي أن اقرأ القرآن أرسل إلي أن اقرأ القرآن على حرف فرددت إليه أن حون على أمتي أبي أنا حديث قال kanko Sayyidina Umar hajun o gorko goto ari tan bon der jamaatu jama'an Rasul sallallahu alaihi wasallam gorko goto ari naati na juula mata futur wala ko nande jang nantinten o jangi no bon nan min jangi no futana min anyi tam mi anda o jangi o gayni goddo kadi ari dari kadi juuli kadi jangi kadi mo jidana jangin o da jidana janginam jangi tarafa kadi hen go foko segi bangum mi weltaki der be gayni tan be naato e Rasul sallallahu alaihi wasallam ngabbi mi nelal oɗo juuliɗo jon jangi nami anda oɗo juuliɗo jon jangi nami anda famide nelaɗo wiɓe aha bismillah gare jangi o wi oɗa jangu ko janguɗa ko on jangi ha gasni jangde ma moƴƴine feere selli o wi anna kadi jangu o kadi jangi jangde ma moƴƴi Seydina Umar noon nimsina feere hersi e ko fenniɓe ko wi onon jangini ma moƴƴaɗo ɗa ko barke o aybini ɓe kende noon ɓe gaybani ko kanko juumi o wi hay haqqille wona tan l'islam o dañani gacce mbayni hamnade nela sallam no yi no jindiri ni ande o haaɓi seeɗa e gacce ɗe nelaɗo fimɓuɗo e ɓerde waɗi men fimɓuɗo e gacce ɗe o wi tan iggitimi warñede elle ko Allah gonmen darde hakke kulmi nde nelaɗo heɓtini ko ngo gondumi ko fi kam ɗo e becce tan iggitimi warñede won saha noon o wi kam ya ubayyu ehima ubayyu ursila ilayya nelam fewde am an iqra il qur'an min nelam fewde am yomi jangin qur'an e karfeje certude farade hafere wotere kay jon non duttimi ilayhi fewde makko ñaagimi yo lawnal leñolam ngol lawol dimmol o yambi dum karfeje ɗiɗi ha o yettoyi leñolam ngol ha o arnimi ha to karfeje ɗiɗi kesi min jaadi ha to kalɗen joni gol ha joni mi yamirama yomi janginaji jeeɗi certude non falaka bi kulli raddatin raddatuha falaka no wodama bi kulli raddatin kala ruttalu raddatuha mas'alatun tas'aluniha fodde ko dittinma ya arto ko kala hen ruttanne fof a jogi hen mas'ala mbaɗa ñaago mbaɗa namdo kam ɓoltumi allahumma ighfir li ummati mbimi joom ya fonami leñolam ngol allahumma ighfir li ummati joom ya fonami leñolam ngol wa akhartu sani sat o cakkitimi kongol tataɓi ngol yowmin yaragab joni ma to firti ko mo rokke mo duuji tati defo duwade leñol makko Allah jaabo non bitti neɗɗo kam passeport diplomatique ni joni o wi joom o tottama duuji fodde o ruttiritin ɗon ko yo ñaago Allah laabi poɗɗi noon kala ko ñaagi Allah ko jaɓo o wi tawde ko noon bismillah Allah mbeɗa wiima yaafe leñolam ko Allah mbeɗa wiima yaafe leñolam yo tataɓo noon mi muñi ha yawmal qiyamah tono jokkito do kaddi surtout kanto enen foñen tan kala hen ɓiɗɗo yo ɓiɗɗo haɗa aɗa sen pan annaba yewtuɓe goto fof rokkanoma duuji ko duwoto duuji ɗum gila aduna ga gasni haala so yi laaɓata jango fayni haala kanko noon rokkama duuji yo ara ñaago kala ko ñaagi waɗane o ñaagi duuji ɗiɗi o tati o rokkano passeport uji tati o wutiri ɗiɗɗi a ɗiɗi ha ɗiɗi kadi wona fof sabu o wi ko Allah yaafo leñol ngol Allah yurmo leñol am yaafo duwa tataɓo o faddi ha ñelde ɗomo wiyamata so guite gojji wara waɗa intervention gacci kanko eɓe gaccita on saɓe ngara
famidi li yawmin yarghabu ilayya al-khalq ñalaw mo ñande tagore nde ko artata am to hande ɓe jeeha yimɓe fof ɓe donki dañde dama ɓe garta e am noon min ñande ndu woton do tata kullum ta Ibrahim hay on hoore mum taw ñande dañi am haali yimɓe ngare mum ñaagi mum tawi suusa kañum fof wonde seydi Allah yimɓe ngara mum ñaago ɗum wallu min Allah itta min ɗo yo suusa ɓe ngara am ɗo ñande hen duwaw tata mo Allah rokkuno kam ñande kutorto ɗum Allahumma salli ala sayyidina noddinowo sono noddina yo yaakaari raftade ko haalta noddinowo wiyata Allahu akbar daade ɗo wona ɗe defte daade less ɗe wimoto ashhadu an la ilaha illallah anda ashhadu an la ilaha illallah anda ka defta hen ashhadu anna muhammadou rasulullah defta hen ashhadu anna muhammadou rasul defta hen daɗi nayi ɗe ñimoto lesɗe rewe makko enen fof noon goto fof rewe makko hayso ko julde naafila gonɗa hayso ko julde naafila darto e ko mbatta ko ndewawi makko aɗa gasa jokka julde makko tawi farilla noon ma dartotako de farilla kam jokko julde makko ɗum man o mbinam hande anani daɗe lesɗe so daɗe lesɗe kadi ɓoccitimama daɗe dowɗe kadi ñemtinama toon ha daɗe naji ɗe timmin ko pat ɗum hunde moƴƴere no fewi e caggal toon noon eɓen mbiya kadi daɗe kentiɗe wawi la hawla wala quwwata illa billah so wi hayya ala salah mbiya la hawla wala quwwata illa billah hayya ala falah mbiya la hawla wala quwwata illa billah tawa kata walas ha duha nodduma ndu gasa sono gasi kadi o wi la ilaha illallah duwa goɗɗo kadi nen toon yimɓe jeeɓi tan اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة الدائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وبركاته ومن ذكر إنك لا تخلف الميعاد من قال هذا من فوق الجوز للمدينة في المدينة كم أدي فوتو أدجال المدينة جو من هذا مجال نحن نقول النبي دون أذن دان جبتان بان المدينة سو المدينة أدجال كتلا سبحان سارنا كدان جبتان بان بسم الله subhanallah hawlo heɓama ummade ko jotti min gandu e darde tata ɓerene ceerno Samba Diallo assalamu aleykum wa rahmatullah salminama juurama weltanama mbaɗa yiya audio ji ma ɗiɗe waɗeji koye tafsir men gonno joni min gayni inchallah mo hetto mbaɗi fayida mi heeɗima ɗo audio ceerno Samas mo nodduɗa ɗo alhaali gorko e debbo e wondinoɓe tawi cikkanno ko tinande ko kañum ndesodiri mi hettima ɗum somi gayni kadi komi jokko wonen inchallah taala mi hetto kadi jaa e jokko joni noon mbiɗen calminide mbiɗen cuuɗi mata kanko anda suuɗi mbiɗen jam ne gattana men jafoɗa mbiɗen ko juulan noon fulloɓe juuɗan eyyi min dañi dare ɗi onon tugguide tawɗa ko fuɗi tan garta tan ko dari mo wuuri tan juuɗa suuɗi hawol minen mi tomi ndeɗo sadeɗam min eyyi non joni min dañi dare ɗi o wi omo immo wawi jottade eyyi ɗin subhanallah hew noon heɓani serɗiɗen no feewi eyyi o jotti joni jottima noon min min gaddada ɗumere o wi assalamu aleykum tata ɓirino e ma to kadi eyi tata ɓerdi eyyi o wi assalamu aleykum joni noon o mbimon sujudu emin cuuju Allah waɗi ma kanko famani sujudu o joni min e cuuju minen fof kam min goɗɗodirani majjere cuuju gari ɗum woni joni mi arditimo kanko salminta kanko assalamu aleykum joni noon ɗum jindinimi noon so tawi joni ɓay mi arditimomo ɗo tawi julde nde selli walla tawi abdou badduɗon ɗo kankata goto haaga ɗo o safata wiyan o selli o selli joni noon ɓe lewrude o kanga ɗo o selli kan akoye anduga nder goto wala andana wiɗo ɗo subhanallah a fewni ha fewi kadi sigiɗo tan goto ɓatto sujud sigiɗo ala kanko joni on juldat ɗi o jogoto tan ummade ni mbiɗa subhanallah on jottima sujud ala on gaddat darde tan sujud ha goto ala joni a fewni to a jiiɓi ga joni a jiiɓi ga
kanko ɗo suuji ala koɓe fuɗɗirani martaba gandal kan woni gel sujude ala ay ɗon joni neɗɗo accugo ummade ayni tan misal ayni a waɗi accugo ummade a wiyama subhanallah waɗa an holma sittiri a wattini a jooɗi a batta waɗaki so tawi a waɗini ayni ɗo hante ɗo jarata a sorte leydi hay sa wiyama subhanallah yawtat ɓuuri ante sa yawti ano ganda kam a woppi jono sa julde ha timmi cuɗɗi haadema salmi kono sa ummi kadi ha darima kadi urtidima kadi a juutima wattini wonani ponɗa wadde tawde hande a sorte leydi poɗɗa ko ɓennude ganda a usti ha sugo ɗum jon ko baɗa salama koto so jiɗi so tawi ko serte leydi ha laaɓi ko foti ko ɓennude ɗum ɓuuri moƴƴude o sortitimo jooɗima noon sujudo kadi ko ma calmino ma calmino salminte assalamu aleykum wimo min ɗo sujuuɗe ko famani sujuuɗe min ɗo kono caggal mbiɗa ko sertane leydi mbiɗa le ko sertane leydi so tawi ko serte leydi tawi serte leydi kam ɗo kayande toɗɗene ligge ko anni koko tijjuɓi ngerde ɗummoɗo joni ɗo warani salminde kam ala ko ma o salmini hande o addi sohlaɓe o salmini o salmini de eyyi joni anne kadi calminɗa eyyi komin calmini eyyi o jawaki min noon mi wittude ngalmi noon woni ko anda so juɗi ɗum e wittude eyyi tijjoɓe noon eyyi ɗon moƴƴi e dare ɗiɗi cuɗi ɗiɗi min jotti ewa on saaha noon andi kanko wiyata assalamu aleykum kono kanko juuɗunomi joni wiide yimɓe assalamu aleykum ko ɗum namde yimɓe tawi bonnani juulde men ala assalamu aleykum ala kono ciggiɗani eyyi assalamu aleykum kono kam mbimi ko on calmini kam haade mon fuɗɗade wona on fof on calmini ha gasi julde timmi ɗon julde gasi ala kono so julde foti wonde noon tawde kam mbiɗa o serte leydi ha dow tawde serte leydi kam arti o juttima mbaɗa salam kamɓe won min saggiɗi ko min calmini min gayni juuɗo ko gadi mo salmini
الرحمن الرحيم أفتح برأس عن الدين فانك إلى محجوب والفجر شيء ما ذكر هذه صلاة الفاتحة